Ɓe heɓata feere jooɗagol ndaara télé ɓen ka suudu. Ɗum ko fii men enen jinda ɓen. A waaway télécharge application Jama TV on, ɗum ko ka Play Store, ka Google. A télécharge e ndaara ka téléphone ma kala ka hikkorɗa. Jama TV na ka téléphone an ndaara welto no weli. Min Petit Ba, lan nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo nganndi giggol feetinay ka. Lan nodditi on on fof ndaarugol Jama TV. Jama TV ndaara welto. Giggol feetinay ko min tigi. Hay huunde waɗata ma si mi yiɗi ma. Woyo min mi salata ma si mi yiɗi ma. Mi jeeji accu mi yiɗe. Jama TV ko njuuri. Assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV. Assalamu aleykum, téléspectateur ɓe ɓen fof wona o ma o. En hewti ka émission men, Hootiren Fuuta. Si ɗon yii tun, mi waɗi clip Binta Laali Sow, Hootiren Fuuta, ɗon anndi kon émission wiyete Hootiren Fuuta. E tous les lundis, 14 heures, 15 heures. On anndi noon, hannde en tardi moƴƴa, en tardi 30 minutes. Mais c'est pas grave. Donc, en yahay ha 15 heures 30, si Allah jaɓi, 1 heure de temps. Un peu de parole, beaucoup de clips, mes amis. Donc, ara mi salmini ɓe, mi salmini kala wonɗo ndaarde Jama TV. E mi salmini kadi wonɓe ka page Facebook ɓen fof fewndo no ndaarde Jama TV. Mi salmina kadi jooɗiiɓe ka salon ji mum no habbi émission on ka télévision mum, ka écran mum no ndaarde Jama TV, émission ndaar e Hootiren Fuuta. Ay, miɗo falja ka ndaaru yaltoɗa, ndaaroyiɗa. Donc, ɗum ko e jeudi 22 heures, si Allah jaɓi, 23 heures. Donc, hannde ko émission Hootiren Fuuta. Hannde noon, en tout cas, miɗo weltani jama moƴƴa. En toriki Allah, kala mo nanɗa hoore ma no tigi nattu e mum, yo Allahu lan ɗon itta mewre jam moƴƴere. Nawnuɓe waaliɓe fof, yo Allah ndikkin ɓe. Vraiment, kono no mi wiri noon tun. Hiɗen mari noon hannde invité jo moolanaɗo, mo nanɗa hoore ma, en tout cas, ka côté musique urbain, jama on no anndi mo moƴƴa. E côté piiji ɗin fof, en arta e makko, si Allah jaɓi, si woni seeɗa, yewtiden e makko, e salminen kanko manager makko, monsieur Wuri Kali. Donc, fof kadi on no anndi ko comédien jo, waɗo piiji fof ka réseaux sociaux ji. Donc, Wuri Kali e gollanta ko hombo wiyete Wuri Kali depuis Médina. Hara en salminii mo, en weltanike kanko kadi artiste jo arɗo takko men ɗo on. Weltanɗen noon ɓe wonɓe ka régie wano Giɗo Jama Production Wuri. Kono nani ɗon générique on noon, ko nani ɗon cengal on noon, mono faala ndaarde télévision on ka mu'un. Hara a jooɗaaka écran ma télé, siɗa golloy, ɗum a naata ka Play Store, télécharge application Jama TV on, ndaara toon télévision on, programme télé on fof no toon. Ka Facebook kadi la même chose, ka YouTube kadi la même chose. Fuu ke yo jama on anndu, Jama TV no ka galle mon, no ka cuuɗi mon, no partout e aduna Allah on. Jama TV Europe, ɓe jotto ɓe ndaara mo, hara ɓe habbi émission ji ɗin, est-ce que ɗi yaaway fuɗɗaade? Donc, hiɗon anndi no lundi je ɗen fof programme Jama TV on kon ɗum, ko e Hootiren Fuuta, ko 14 heures, 15 heures. Laaɓa e poyi ko 22 heures, 23 heures. Donc, hiɗon anndi hanki, en tout cas, en yawno final ballon mo nanɗa hoore ma, Général Pikine wonno, ɓantal pottal fii balle, pardon, wonno ko organise on tournoi. E tournoi on joui e nder 12 équipes, tournoi on joui ko hanki, e woni ko final ngal waɗi. Final ngal noon ko hombo fottuno? Ko menen ɓe Pita ɓen, inna Espoir de Pita, wonde e Ninguetere, Espoir de Pita, puis Ninguetere, 2 buts à 1. Ɗum ko ɗum ɗo wonno ka final ka yawton hanki. Hannde noon hiɗen nodditi organisateur ɓen, pour ɓe laɓɓinan en poyi tournoi on ko honno yaari, ko honɗum heɓi, ko jelu heɓi, ko honno, ko honɗum ɓe waɗata ɗum ɗon. Kiikiiɗe, si Allah jaɓi, hara Général Pikine, e imo tawa e en tant que coordonnateur ɓantal pottal fii balle, hara eɗen habbi ɓe kiikiiɗe, si Allah jaɓi, ka émission laaɓa e poyi. Donc, e Wuri, si tawi mi waɗi prêt, addana lan clip d'abord, clip d'abord, artiste jo mo ɗon ne Faaji, si mi faayaali. Donc, waɗo urbain, jama on annda ko hombo innete Faaji e ko honɗum Faaji watta e mouvement musical on. Wuri, si tawi a waɗi prêt, jonnan clip on d'abord, si arten ka hiwrondiral. Music. Yeah. Fadji from TL. Je dis surtout mes fans. Let's go, big manager. Ko fina tawa. Ha. Tela. Batela. Walela. Jeji on. Fanti Fadji ko yo tono jungo. Ayɓe amen ko yo walla maya ha. Fanti Fadji nder ga. Fanti Fadji ko yo tono jungo yo ayɓe walla maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo. Giggol no waywa elastoro a poɗe tun juuta. Fanti faaji fayo townu jungo miɗo renti on ka duule. Giggol no weli ka Allah iwri kori goto sendata en. Si mi naati ɓe kella mi yalta ɓe omba ɓe noddala mi waɗa photo. Giɗo maɗa koye ɓaawo maɗa yandi yewta yela. Giggol ko gorko walla ko debbo yandi haala nela. Fanti faaji fayo townu jungo. Ayɓe amen fayo walla maya ha fanti faaji nder ga. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo. Ma fante wo ma sonna. Misa Babylon wo ma kuyana. Bari mo na ko lo ha fe mo fan wo ma. Lohondi ma wati famane. Bari mara fanya kere nan tanyira. Wo mana nan so fe wo yira. Ala ko wo ngalu fe kere ma. Hey, juɓe ɓen fote mi inni ko yo kello. Woɓe ɓen fote ɓeɗen tori tu'a. Ujagol baki e mimigol ñaaki. No ɓurani mi o yawu a colla. Fanti faaji, fanti faaji fayo townu jungo. Ayɓe amen fayo wallu maya ha fanti faaji nder ga. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo. Mo inni soddante paɗe daruɗo watti. Awa jogite kori miɗo wakki. Kotare mata maro wa a fonye. Wota jaɓude tenugol yeeya. Sinaɗa lottay unugol mbuka. Sabu sabu on no ɓurani mi sayre. Fii moɗon mi natay ka fawre. Hiɗo moɗani mi fellugol jawre. Mi jeeji on woto jaɓo hawre. Fanti faaji bulle musatayi. Miɗo ɗo day wo humala bayi. Kañum en fo mi inni ko yo baare. Fanti faaji fayo townu jungo. Ayɓe amen fayo walla maya ha fanti faaji nder ga. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fanti faaji fayo townu jungo yo ayɓe wallu maya. Fire burn them. Anybody want them? Finatawa. Hey. Hey, let's go. Ha ha. Faaji from KL. And a fire burn them. Fire light. Ha ha. Finatawa. Kolo, kolo. And a fire burn them. Voilà. Merci beaucoup. Merci, Faaji. Merci beaucoup. Min assalamu alaikum d'abord. Ye alaikum salam, my DJ. No marsude? Alhamdulillah. A hewti Jama TV. Ɗa wawi andinde téléspectateur ɓen ko an innete hombo? Way, ok, toujours mi arta e ma, DJ, min assalamu alaikum ka la télévision Jama TV. Donc ɗo ko galle amen déjà. Ah, parce que ko on tigi ka galle mum ari. D'accord. Donc mi salmini téléspectateur on fof. Mi andini ɓe Faaji, c'est un artiste guinéen qui est basé ici à Dakar. Donc haray ko mi paykun noon taw quoi. D'accord. Haray ko Finatawa. Finatawa paykun base kun ɗo e Sénégal. Ouais. Depuis wonde tuma base ɗa ɗo e Sénégal? Miɗo ɗo ɓooyi, hein, depuis 2018, hein, miɗo Dakar. Yeah. Depuis 2018, Faaji, iɗa Dakar, ɗa base ɗo, ouais. Faaji no waɗa musique. Ouais. C'est-à-dire miɗo e un clip dancehall. Yeah. Donc, Faaji ko fansi ɓe yimani o morceau ɗo. Ouais. E ayɓe mum ɓen passé sur le dé. Ko, ouais. Ko, comment on dit, ko fansi on e ayɓe ɓen. Ouais. Donc, Faaji si mi fayali, neeɓi ka fuɗɗa musique, ka koye fuɗɗade musique wonɗa ka, e neeɓi dal ko fuɗɗa musique? Yo, DJ, min ma neeɓi neeɓaade, hein, parce que 2018, 2017, 2018 carrément mi naati e musique quoi. Honto, honto? Ɗum ko Dakar ɗo. Dakar ɗo, donc d'accord. Ko 2011 on tigi fuɗɗi fréquentude artiste ɓen, mais ko e 2018 juste fuɗɗi waɗugol musique quoi. D'accord. Ouais. 2018 ha 2022. 22. C'est-à-dire no suti 2023. Ouais. Faaji ko honɗum waɗi e musique tigi tigi? Ah, alhamdulillah, on tigi innata waɗi ko ɗuuɗi, kono woodi ko waɗi. Parce que on tigi waɗi deux clips, giba 2018. Donc, ɗum ɗon permetti lan hannde no gasa. Min nata de fow, kono Sénégal ɗo miɗo anndi 90% on fow no gasa haray no fanɗi mo annda Faaji. Mais pourquoi min mi annda Faaji? Woni Djidje, ah, peut-être a suivaali lan walla tamit, mais min o miɗo annduma, donc e mboyi fréquentude kadi ka giɗo Jama Production. Donc haray no gasa ko an woni accitaali hakkille ma e an, mais min o miɗo annduma, donc on tigi kon ko mi innuma kon deux clips yalti ba 2018. Yeah. Deux clips 2018 ha jooni. Yeah. Deux clips, ça fait combien des années? 2018, 2023, c'est pas grave. Donc si ɗon feƴƴi an hannde, yeah, depuis 2018 addi jooni, Faaji ko tournée honɗum e honɗum waɗi gila fuɗɗi waɗde musique ha yaltindi clipuji mum? Ko tournée honto waɗɗa? E ko honɗum mi innuma réellement, en tout cas, apportement e waɗugol musique, dancehall walla rap? Ouais, min miɗo wawa mayde tournée ko mi waɗi kon fof ko e nder Sénégal ɗo, on tigi waɗi quoi. Donc na kadi ka région ji, on tigi ko, pour exemple, concert ji waɗooji ɗo, artiste ɓe Guinée en kala ittaɗo la Guinée. Ɓurɗi ɗin fof mi tawama e majji quoi. On tigi joui premier partie, ouais. Donc artiste ɓe iwaɓe la Guinée ɗo ɓe fof jama on e invité te, ouais, ara taweɗa e premier partie on joua. Ouais. Est-ce que Faaji meeɗi organisande hoore mum concert mo nanɗa hoore ma, en tout cas fansi ɓen nooti maximum ha promoteur ɓen yiyamo, noddamo ka level man harana premier partie tun Faaji jouata? Wo, pour le moment mi organisaali taw événement hoore an quoi. Pour le moment, parce que andi ndeɗa organise kadi événement, ɗa doit accude jama on waɗama découvrir ha para quoi. Parce que andi, événement c'est pas facile quoi. Ouais. E hoore ɗum kadi wona ko hawjante, wona ko jiñante, parce que miɗo andi kaka laawol on tigi woni. Donc on tigi hawja, waɗa concurrence kadi hay gooto. Donc ko semaine an on ko ɗum mi jokki quoi. Est-ce que a faami? Donc ko ɗum waɗi si on tigi no patienti hari ha heɓa deux clips, si wawa innude naata e affaire événement hoore mum quoi. D'accord. Yeah. Est-ce que Faaji koye structure, koye label woni, ka ko Faaji woni gollande hoore mum? Non, fendo mi ala e label. Ko propre moyen amen même mi woni yarde quoi. On ala label, ko propre moyen mo wonɗon yaade. Yeah. Donc ko homɓe jogitima donc ka propre moyen mum? No, propre moyen ko min e manager an woni e débrouillade an. Ouais, ko min e manager jo an on quoi. Ouais. Yeah. Manager ma noon nenno? Mr Wuri. Kali. Fina Tawa. Fina Tawa, ok. Mais est-ce que an Wuri Medina. D'accord, Wuri depuis Medina, ɗum ɗon Wuri Kali fof no andi ɗum ɗon. Yes. Mais est-ce que an a taw musique walla a tawa musique? Non, ka famille amen hay gooto, han. Hay gooto mi tawa no waɗa musique. Donc ko Faaji tun ƴetti laawol hoore mum quoi. Mais pourquoi tawa ka famille ma musique, waɗɗa musique piyo? Ouais, parce que miɗo yiɗi quoi. Parce que miɗo yiɗi quoi. On tigi, c'est bien vrai que tawa famille on hay gooto no waɗa musique, mais on tigi no yiɗi. Donc ko ɗum puusi lan mi naati e mum. Donc Faaji, kala faalaɗo yewtude e Faaji, ka numéro téléphone, mi udditi téléphone on, 78, waɗon 116 82 38. 78 116 82 38. Hannde hiɗen ɗo haa e 15 heures 30 minutes. Onon e Pela Joli ka émission, kono mi wiro noon e Hootiren Fouta e Faaji. Donc pour la première fois, mi invite artiste o e émission an ɗo. Parce que ko fayda ko jeudi je ɗum invitata, mais quand même en ndaaray tun ɓay ko Amour Asora, neɓatara ɓay Hootiren Fouta ko 100% ambiance, mi jonna ɗum ɗon artiste ɓen, ɓe waawa gollude e mum. Mais Faaji, Yo. Ko honto e kamen? Telimile. Honto e Telimile? Senta. Telimile Senta, est-ce que ɓe Telimile Senta ɓen no découvre ma carrément e côté musique o watta ko? Way, ɓe waɗi lan découvrir, hein, parce que hannde alhamdulillah quoi. Miɗo waawa maynude parti ka amen ko mi anndira ton kon sah. Est-ce que on tigi no anndira ɗum Sénégal ɗo? Parce que hannde kala ko watta ton woni ko mariage, woni kala événement mo anndanɗaa ko watta ton. Événement watta haa gasa, son Faaji ronka dogude événement o. Donc haray kamɓe hoore maɓɓe ɓe hawji Faaji yo waɗoyo ton tournée, mais inchallah bientôt quoi. Mais pourquoi Faaji yaali Fouta Diallo? Pourquoi Faaji acci Sénégal, acci la Guinée fof, ari base Sénégal depuis 2018, no waɗde musique Sénégal o? Pourquoi o yaali la Guinée, waɗɗon ton combat on haa tawata on waawa Jani Alpha en, Instinct Clair en, Antichrist en et tout, et cetera, et cetera? Woy, comme ko mi innuma kon, parce que ko ɗo mi waɗi, ko ɗo mi débuti quoi, ko ɗo mi fuɗɗi, mais kadi kaka mi fuɗɗi ɗo, il faut sago hannde miɗo yaha nokku goo, mi prouvay ɗo haa para. Est-ce que a faami? Mi prouvay ɗo, parce que tôt ou tard miɗo anndi on tigi ko toon visi, parce que na fewndo ko Sénégal mi woni, mais hay ko mi woni Sénégal ko ɗenngal an ngal mi woni e yimude. Donc fayda no wawa so tawi ko Guinée mi woni, mais toujours miɗo anndi ko la Guinée on tigi visi. Donc c'est juste rek ɓay ko ɗon tigi débuti, kadi ko ɗo falno confirmande jama on ha para, après si ya la Guinée quoi. Non, c'est-à-dire min, miɗo sikkude fewndo a confirmani jama on ɗo, parce que a wi Sénégal ɗo, pendant, c'est-à-dire à 95%, no woodi annduɓe Faaji. Mais est-ce que à 95% la Guinée, no woodi annduɓe Faaji la Guinée, ka ɓunndu musique guinéen o won toon? Ouais, peut-être. En tout cas, on tigi no mari connaissance toon. On tigi no mari connaissance toon. No woodi pas mal ɓe anndanɗa hoore ma no doginde sonji an toon. No woodi surtout jijeejo gooto wonɗo la Guinée. Moyne on kadi jije wuuri. Donc mo mari émission radio toon, sonji an dogay. Donc on tigi tawi, alhamdulillah quoi. Ouais. Est-ce que ɗa heɓude mbuuɗi musique on seeɗa? Non, alhamdulillah, anndi musique on, début on muusay quoi. Donc mbuuɗi on tigi innata faala kadi kono hawjanaɗi quoi, parce que miɗo anndi so tawi ko tala yoɓata, inchallah ɗi aray quoi. D'accord. Allez, merci beaucoup. Aray, en aray ka 78 116 82 38. Giɗo jama. Jonnan ɗon goɗɗum ko jonɗa lan o, si mi ara kadi e Faaji, parce que vraiment, voilà, c'est un talentueux. Ça va aller, inchallah. Un jour viendra, hara, en tout cas, promoteur en fof ko yo dogan mo, kono on dogiɗande heddiɓe ɓen noon. Hannde sa nani Cani Alpha, et cetera, et cetera. En artoy ka deuxième partie. Diye Wuri, ko ndu won ɗon, jonnan ko jonɗa lan ɗon, wo taw, ndaren no émission on. Be, accu dogugol lan, s'il te plaît, accu dogugol lan. Non, arrête, s'il te plaît, arrête, arrête. T'es sérieux, fala no ɓuri no. On mi gite mari. Ne Alkazayo, pay ko gandanɗa hoore ma, en tout cas, kan kadi mo bosude fewndo e nder côté Sénégal. Alkazayo, ɗanodiri Alkazayo? Non, miɗo anndi mo ni rek, mais min ala connaissance quoi. Mais pourquoi on fof wono Médina, on ala connaissance? Non, min wona Médina mi woni, ah. Ouais, donc mi arayno Médina. Min ko Kermassar mi woni. Donc Kermassar wonɗa. Yeah. Est-ce que ɗe ko artiste ɓen guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, en tant que depuis 2018 ɗa ɗo ɗa wadde musique, ko hombo ɓe ɓurɗa madde connaissance e mum? Ouais, pas mal d'artistes. On tigi no anndide wano Rif G, artiste, on tigi no anndide artiste buy seeɗa. Ah. No anndugol ngol e connaissance on, ça fait deux. Non, donc ko Rif G, Rif G mi ɓuri naɓɓudude quoi. Rif G. Mais attends, ya, mais artiste buy no ɗo. Ouais, quand même. No ɗuuɗi, ouais, mais anndi rek, neɗɗo fof mo kala e filo no yarta noon quoi. D'accord. Yeah. Ko honɗum woni métier ma avant a fuɗɗade musique? Ouais, c'est un coiffeur. D'accord. Ah ouais. Aɗa coiffay quoi? Ouais. Ha joni? Ouais, on tigi no ton, ah, no e mum, ouais. Mais c'est normal, parce que avant tout d'abord, musique on ko métier ɗen, parce que ko puyɗan, ɓe innay ko puyɗan, mais ko puyɗo gollata. Parce que musique peut-être, yawgol adi sira musique on na gratuit. Donc yawgol répéter matin et soir na gratuit. Donc ko watta o ko watta ko fo mbuuɗi. Ka logement ko mbuuɗi. Ka ñaamugol ko mbuuɗi. Donc ko ɗum waɗi si min lanndoto on tigi ko honɗum woni métier ma avant d'abord musique. Parce que musique on wele. Ƴettuɗa a tawra, mais métier on c'est obligatoire parce que ko ɗon wuurata. Donc hannde, par exemple, est-ce que sa heɓi ko naɓma tournée, par exemple, région Sénégal walla la Guinée, est-ce que haray iɗa d'accord yawgol ɗum ɗon? Acce, mi sikki tun goɗɗo naati ka ligne taw, ƴetten. Allô? Allô? Allô, oui. Allô? Allô, oui. Njaaraama. No marsuɗo ɗay jam? Jam tun. Ɓeydu télé ma on seeɗa. Han? Ɓeydu télé ma on seeɗa. Awa. No golle ɗen? Alhamdulillahi. Ɗa noddanmi honto, ɗa inne honno? Le Grand Dakar, Binta Diaby. Binta Diaby depuis Grand Dakar. Telimile. Telimile. Yewti e siɗɗo ma mo Telimile o. Na? Yewti artiste mo mo Telimile Saint Town. Mi nanaali. Mi inni? Aɗa wiyte télé on seeɗa, Binta. Allô? Ok. Merci, si en yewta tuma ɗuyta télé on seeɗa. 78 116 82 38. Haray si ɗon faala yewtude e Faji. Faji. Fina Tawa. Fina Tawa. Pourquoi Faji Fina Tawa? Faji, juste kadi ko innde an nden, ah. Ko innde an nden, Alpha Diallo quoi. Alpha Diallo. Ouais. Ɗum wonte Faji Fina Tawa. Donc Fina Tawa on mi faala annde. Fina Tawa on ko mo iwɗo depuis la Guinée ka meɗen. Donc ko piiwun acca kun quoi. Ko piiwun acca kun pour mi raɓɓinɗin réponse on. Ko piiwun kun anndanɗaa hoore ma ko gooto memata quoi. Ko piiwun acca kun. Ko ɗum woni Fina Tawa. Ouais. Piiwun acca kun gooto memata. Ouais. Mais c'est Fina Tawa on ɗum ɗon, d'accord. Ko mo slogan kanko Faji Fina Tawa. Donc Faji. Ouais. Depuis 2018, ko combien de single yaltinɗa avant a heɓude des clips? Ouais, on tigi, parce que avant, koye groupe mi wonno quoi. Groupe hombo? Koye groupe Gum Hip Hop. Gum Hip Hop wonno ɓe ɗo? Gum Hip Hop, ouais. D'accord. Ko ɗon mi wonno, mais ko mi iwi e maɓɓe, mi fuɗɗi waɗde carrière en solo, miɗo mari sept single, ah, hara clip ji ɗin ɗiɗi no tawa quoi. Titre ji ɗin, ɗa wala wolande? Clip ji ɗin. Titre ji ɗin, ɗa wala wolande? Titre on, way, oɗa ko Fansi Faji. O mo tegaka ɗo taw, ko on woni Pette Yiite. Yeah. Pourquoi Pette Yiite? Parce que c'est du lourd. C'est du lourd, Pette Yiite, c'est quoi? C'est un clash ou bien c'est quoi? Ah, en tout cas, c'est clip on ɗumanike après décortiquer quoi. D'accord. Ah. Merci beaucoup. Aray si clip on tegama, en yewta e hoore clip on, parce que eɗen anndi wonde rappeur ɓen ɓe clashindira et tout ça, donc oɗo addani en clip Pette Yiite. Hi, a hannde kadi ko hannde. Voilà, aray en salmini jama on fop ni no worri ɗon. Min noon ko émission Hotiren Fouta. Donc haray ko hannde ko Faji woni invité men ka plateau men Jama TV. Abonné ka page Facebook Jama TV. Surtout ma ka Jama Média, voilà, ka Média TV. Surtout kadi naaton ka Play Store, télécharge on application Jama TV on. Hara on joɗɗon ndaaron émission on. Hay so on naataali ka salon mon, hara on naataali ka suudu mon. Ko woni tun on ndaarata mo ko to, mais ko heddi kon fof ndaaramo. Alay ko ɗo mi salminta l'association, l'Alliance de la sous-région on, haray salminaama. Monsieur Aliou Bari salminaama en tant que chargé de l'organisation. Salminami le président de l'Alliance de la sous-région, monsieur Jamala Bari Bantiŋen. Mi salmina Ibrahima Sori, e voilà, Joe Diallo. Mi antini on tun, Joe Diallo addani lan message ɗo jooni, wo ko mi antini jama on. En tout cas, jiyo makko on no jombeede le 6 août. Donc, ko Thiaroye, ko Medina himo ndaarude, parce que Thiaroye ndiyan no heewi, himo ndaarude si tawi o transféré mariage on, o artira mo Medina. Donc, wonaa taw. O wi kadi janngo ka sere makko haray fof no noddita à partir de 18 heures, école Médine, wota gooto luutu, tel tout ça ko leeta. Joe Diallo, a naada lan ko woni o, mais alaa problème. Donc, haray, kanko kadi o wi yo jama fof mobilise moƴƴa, ara ka sere, ɓe waawa konde sere on, parce que sere on woɗɗike, haray ko seeɗa ɓe heddi. Donc, si feƴƴi ɗon, haray en salmini kadi, mi yetto hunde wotere, le 24 décembre goɗɗum no arde, le 31 décembre goɗɗum no arde. Donc, ko arta kon noon, c'est de lourd, lourd, lourd. Faji wi ko Pette Yiite. Min noon ɗa ko lanɗan e galasi waɗete. Jama on faama kon arde si Allah jaɓi le 31 décembre avec Alliance de la sous-région. Acca, si feƴƴi ɗon salminen principe ɓen fof kadi en accaali média hay e gooto. Salminen wano Impact Thiaroye e Pikine en salmini ɗum, wano Camara Thiaroye en salmini ɗum, Général Yagouba Pikine en salmini ɗum, Alpha Mali salminaama, Hajja Binta Yombol kadi équipe mum o fof salminaama. Pourquoi salminɗen ɓen ɗon? Ko hanki golle ɗe ɓeɗen, teddungal ngal ɓe holli en ngal, ko ɗon enen wowɗen. Na fuu si naɓata en, ƴetten caméraji men, yahen e filmanen goɗɗo ballon walla cérémonie makko, ko teddungal ngal watte si remercier en on tigi. Sina kanko do arde ka télévision remercier en. Mais sa yehi on tigi teddinima, a remercier vraiment hanki teddungal ngal waɗi, mi weltanike mo moƴƴa. Donc si feƴƴi ɗon, salminen président kadi jeunesse moyen Guinée on, no inne Sidi Ndeylo, kanko kadi o yahuno vraiment, salminen Siré Fereya, kanko kadi o salminaama. En tout cas, mi weltanike jama yahnoɓe fof hanki. Kikiɗe haray ko général Yagouba e mo ardi o, ko ɓe woni ka plateau laaɓa e poy, ɓe laɓɓinana en poy o tournoi, ko no dogiri ha yewti ɗo. Acca, yewti jonnan ɗon Pette Yiite. Ko Pette Yiite on ɗaran e jonnude. Parce que ma mi annda o clip wiyeteɗo Pette Yiite. May. Kingdom Music. Run that up, Rico. Hey. Hey. Woo. Hey. Hey. Woo. Heko pette yiite ni. Heko pette yiite. Ka yiite yewti ñippooɓe ronkay. Poppo sondomi kuy o wawa. Rap moɗon wo Binta Laali, awa jentomi yewto ko Allah daali. Ñande fini weeti miɗo holla doole. Hey, ñande fini weeti ɗon beeɓa doole. Rap kaka hoore wona ko ɓernde siko ñande baaki miɗo yooɓi ñaaki. Fokkarambol ɓaynda haala. Hey, fokkarambol ɓaynda haala. Faaji ko duɗal hewtu jannga sa yeddi lankori lamɗo ɓemma miɗo ƴogga si wayi ɗon soofa jiiɓa yaa. Fok MAGADA. Woo! Fok MAGADA. J'ai pas peur de toi, mec. Noddan ka faalaɗa. Hey, men de la si rap bi. Loo dóor ma jàpp, boy. Hey, dem la si rap bi. Loo teg ma teg, boy. Fuck. Hey, hey, Fina Tawa. Full force musique, parce que à mon talent. Full force musique, parce que à mon talent. J'avais dit que vous êtes des artistes engagés. Donc pourquoi vous changez vos noms à cause de Ebola? Je suis très simple dans mon comportement moral, mais j'ai l'esprit noir. Fuck. Run that up, Rico. Hey, hey, woo. Hey, hey, woo. Heko pette yiite ni, heko pette yiite. Je fais pas la musique pour avoir les filles. Je fais pas la musique pour draguer les filles. Sama carrière ma ñor. Hey, dooma da boy. Maa ngi dox si weer bi. Yow yaa ngi si boppu koñ bi. Hey, bu may bind texte, yow yaa ngi saw sa lal bi. Hey, taaniraaɓe musique, kundi njamon komin ni. Hey, taaniraaɓe musique, awa humpite komin ni. Si ɗon dingi darni, wuu, min kom chef de bande. Si faale ƴakko tew, na dima utto ɓenja. Anday cangalle ɓenja. Hino naata e nder bunna. Hey, mi sila si gembi. Laaj leen ma Boateng. Hey, mi sila si gembi. Laaj leen ma Boateng. Fuck. Hey, hey, Fina Tawa. Full force musique, parce que à mon talent. Full force musique, parce que à mon talent. J'avais dit que vous êtes des artistes engagés. Donc pourquoi vous changez vos noms à cause de Ebola? Je suis très simple dans mon comportement moral, mais j'ai l'esprit noir. Fuck. Run that up, Rico. Hey, hey, woo. Hey, hey, woo. Heko pette yiite ni, heko pette yiite. Yo, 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 yo. Fina Tawa, ko miɗo wasinede, ha? Ko miɗo wasinede, ha? Ko tekkere nden ni. Yo, yo, yo. Tawa. Fina Tawa, clip on no wi'e Pette Yiite. Yeah, man. Pourquoi clip classe ɗo? Ah, mais c'est normal. Artiste moom, ko anndingol ɓe mi ari, mi addori, mi hulata kadi. Mais pourquoi kalacuɗa taaniraaɓe? Wa, parce que ko ɓe watta ko mi wata supportude quoi. Fii on ɗum, ko ɓe watta ko ɗa wadde goɗɗum, ɓe wadde goɗɗum, pourquoi nga supporta ko? Non, parce que anndi. Non, écoute, écoute, Fadji. Dis-moi, ko honɗum woni hakkunde ma e taaniraaɓe haa classe-uɗa ɓe e o son ma ɗo? A posi la question, ah bon, mi jaabo. Ah, tu réponds-moi. Merci beaucoup. Ouais. Anndi clash, kono ɓuri wolde, ko ya clash, haa mo clash tan annda ko kanko wolanɗa. Donc min mi ɓarindotaako. Est-ce que a faami? Ouais. Mi ɓarindotaako. Ko ɗum waɗi min, kamɓe ɓe takki min, mi jaari, min mi rewi hakkunde quoi. Ko ɗum woni hakkunde ma? Non, kamɓe ɓe anndi. Non, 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 mais il faut wonnalan ko ɗum woni hakkunde mum. Parce que vraiment clash on ɗo, hoyre nden woni e clash on. Ouais, c'est déjà, ouais, parce que carrément, clash woni dow clash. Parce que so hoyre nden naati tun, y a quelque chose entre vous. Ko honɗum woni réellement waɗi ko waɗi a supportata tawɗa ma clash aɓe yennaɓe ka son ma? Parce que ɓe faamino ko kamɓe tun woni ɗo artiste marɓe talent quoi. Annda talent ngo, talent on heƴata e dongal maɓɓe ngal quoi. Ka hoore maɓɓe nden. No ɓe faamini ko kamɓe tun woni ɗo. Ouais. Woni marɓe artiste talent. Ɓe faamino ko musique on ko ɗo ko kamɓe jogiti quoi. Donc mi holla ɓe no woodi jogitiiɗo ko ɓe townata. D'accord. Yeah, man. Est-ce que ko o watta e o morceau ko clash taɓe? Est-ce que a miijitino moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa après conséquence o son? Conséquence comme? Non, ɗo alaa conséquence. Miɗo jentitiiɓe. Est-ce que kamɓe kadi ɓe réplique? J'assume, j'assume. Est-ce que kamɓe ɓe jaabike ma déjà? Ah, je sais pas. En tout cas, min gon ko woni an ko mi yaltini quoi. Mais est-ce que clash non ko weli ko sa clash lan mi clash, mais est-ce que na ɗum weli? Ah, mais pourquoi pas? Kamɓe koko min ma kon. Kamɓe ɓe waɗay ɓe takko. Min noon ko kamɓe anndi si jaaboto, ɓe jaabota ko min essentiel. Mi anndini ɓe, je suis prêt pour tout. Yeah. Parce que si anndi si un artiste populaire wowli ne siltiri goɗɗo tun haray ha jonni mo buzz. Pourquoi? Parce que a taniraaɓe. Déjà taniraaɓe so siltiri wonɗo e musical moƴƴo. Pourquoi? Koko min numa ko. Parce que kamɓe so tawi ko label joginoɗo haala ka si ɗon mi walla si ɓe clash ɓe wala nde label o. Donc ɓe wala nde faaji direct. En tout cas, tu as vraiment, tu as osé feƴƴugol direct e siltiri maɓɓe on. Donc c'est-à-dire a calculé, jarama quoi. Ah, en tout cas min on mi taƴi dande dolokke, mi liɓi hoccuɗo ɓorni o kañum jeeya. Yeah. Fina tawa. Paykun Telemil e faaji. Donc c'est-à-dire clash on no wondi e mana, mais est-ce que son accali, son acci clash on na ɗum ɓuranta on avantage e musique on ɓuri son clash? Non, musique ko clash iwi. Musique ko mbedda iwi. Donc kala hulɗo clasheede walla clashude ya accutu musique. Donc c'est ça quoi. D'accord. Ouais. Donc on rappeur ɓe ndal ma clash on? Ah, ato min ɗo mi clash aya. Sa waɗi ko wela lan sa takki ke min ko mi takotako. Parce que j'assume. Non, faaji an dey ɗa engagé an. D'accord. Donc sa engagé clash go yimɓe ɓen. Parce que mi yiɗo Hezbo Rap. Pourquoi clash al Hezbo Rap? Hein? A clash Hezbo Rap? Ah, heɗito son o. Non, mais mi nanali inde maɓɓe de. Ah, yiltito son o. Ah bon? Mais pourquoi clash he faaji? Attention, mais Hezbo Rap fewndo ko ɓe number one de. Ko ɓe number one e woɓɓe goo, kono ko mi number one e hoore maɓɓe. Ah bon? Ouais. Ko ɓe watta ko ɓe ɓuralan wawde. Ɗa woli ɗum? Non, c'est sûr et certain. Mais ɓe, ko ɓe fewndo ko ɓe reconnu plus faaji? Ouais, mais c'est juste rek kala ko yiɗa ko temps rek. Mo kala e temps mongo. Faaji, attention. Musique min mi wara min mi ɗo huli Hezbo Rap a clash. Ah, ko an huli. An engagé ɗa Hezbo Rap e an huli ɓe, parce que wona artiste, ko a mélomane. Min ko mi artiste de. Non, ah, ko artiste kono na yaltino son kon quoi. Faami ga. Donc, Faaji. Yeah, donc on son pette yite. Yeah. C'est-à-dire o suɓali kile jarama. Ah. O son ɗo ko juste clash moƴƴo. En tout cas, Faaji. Yeah, man. Hezbo Rap, taniraaɓe e woɓɓe kadi, parce que ɗo ko kala so monɗano ma kala waɗo rap, par exemple, acca ƴetten goɗɗo taw ka ligne. Allo? Jama'a ɓe nala to. Alhamdulillah, ɗay jam? Ha, ɓe nana e jam. Alhamdulillah, ɗa noddanmi honto, ɗa inne honno? Noddanmi ñallal. Ɗa noddanmi honto, ɗa inne honno? Sole, miɗo kalake ɗo. Si tañina ko kalake. Daga. Wimi? Hiɗa noddanmi honto, ɗa inne honno? Ɗo nodda ma, miɗo ina Amadou Bassirou. D'accord. Ko Faaji faala yewtude? Ko gaw, ɗum wala yewde. Acca, yimɓe Ouais, ɗon allo. Salut frère, ça va? Imo ɗon Hezbo Rap. O? Allo? Allo, wa, miɗo jenti ma, wiɗa? Awo, an, kanko wi, o kala ki ɗo yimɓe, o kala ki ɗo, o kala. Frère, réseau ma o laaɓa. Réseau ma moƴƴa. Acca, jooni a kuppa e noddita, parce que réseau ma moƴƴa. Ah, ok. Merci. Donc, ko fii o, ko min ni a clash Hezbo Rap, ko haray ko ɗum o faala anndindema haray, donc ɗa ɓuri Hezbo Rap. Ah, min de ko ɗum mi jogiti, ah. Mais que normal, ti américain, an ko américain. Ouais. Américain hannde goɗɗo ɓuraali ɓe. Si ɗa ɓuri ɓe yedde mo kamɓe ɓuri ma. Tu as raison. Ɗa mari goonga ma côté ma on quoi. Donc, c'est ça. Donc, kono waɗanta lan ɗo freestyle seeɗa, jama on jento ko mbo wiyete Faaji tigi. Yeah. Fina tawa. Miɗo waawi on fow. Miɗo ɓuri on fow. Mi suuray rappeur on fow. Miɗo waawi on fow. Fof rappeur ji remontada si a faala noddira wonmi saka komi teddile ka rap ɗon heɓi tan a hono mi holla talan hiɗon sodda caga a wahi kam fo dow muɗo e kaña si ko rap lalon ani miɗo wawi si ko piringe ñaaki ani miɗo sawi ɓe moɓinira singal wo ko albo hay fingal an ono ɓuri a bon wota fokko ba he génération an on fo miɗo wawi kon ɗiɗo komi goto fusay ko leyde makko naati gerte kon e haala laɓum naati mbewa kay tensagol. Jento mi yewta ko ni e ayɓe am ɓen fo bu'i e jento mi yewta ko ni e si faji naati ko ni ñande fini weeti wo mi holleta langon ɗo ñande bagge lottatake hey prix macce jumetake yardere goɗo jentake hey wonɗo wo jalantake ye mi yenete nene e baba mi nodda mi inna mi tawi boy e mi yenete nene e baba mi nodda mi inna mi tawi boy e wota nodda pere mon boy ɓay ko soliɓe o redinta e wota nodda pere mon boy fina tawa. Si. Ok. Pette yiite ɗen. Merci beaucoup wonɓe darde ka Jama TV ka émission Hotiren Fouta 116 waɗo toon 82 38. Yiɗen heddere ɗo minute aji seeɗa wawen enen e faaji, parce que vraiment ko un seul rappeur engagé. Min sifanɗo no welan miɗen heddere ɗo, parce que woni 15 heures 13 minutes, ɗen heddere ɗo peut être 20 minutes. Yeah, man. Donc haray 17 minutes par ɗon haray en gayni émission men. Haray vraiment mi weltanike on onon d'abord wonɓe darde ɓen fof ka live Facebook. Avant tout d'abord, en tout cas, fewndo ko Wuri Kali woni manager makko, kono woni projet mon on ka 2022 ɗo. Wo projet amen on comme commune ma kon, parce que mi falno ka engagade goɗɗum ngo tant que clip uji ɗi yaltal taw. Donc projet clip men woni quoi. Donc deuxième clip yalti. Donc inchallah ko troisième clip. Yo jama fans yongi habbo troisième clip no arde. On ɗon kadi inchallah si men wawa wolde fi goɗɗum ngo. Mais est-ce que fewndo ni wonal en temps dargol fans ɓe ma e mobilise ɓe un jour, ndara ɓe ndara talam ma on, parce que no waɗi fewndo fans ɓe ndara ma hay so ɓe yiɗuma. Mais si ɓe yalma sur scène ko watta ko nga 95%, hara c'est pas question yawgol to waɗa playback e artiste ko goɗɗo adda. Hara ko an jeeyi concert ma, hara peut-être a heɓay 1 heure 30, 1 heure 40 minutes ka sur scène. Ƴetten goɗɗo kadi ka ligne certain question o. Salamu aleykum. Allo. Allo, oui. No marsude? Alhamdulillah. Miɗo heɗima ko Faaji Fala yewde. Merci beaucoup. Ko Faaji Fala yewde. Iɓe ndaarde télé o mo haɓɓitima e yewtere. Merci beaucoup. E si tawi ɗum o faala e yewtu, na ya jooɗo ka écran ma télé, inna ɓeyde volume o, nodda men kadi téléphone. En tout cas, c'est un peu gauche, e ɗum ɗon. Donc, est-ce que Faaji hannde ɗum ɗon mobilise ko, par exemple, fans ɓe ma ɓe 11 jours jemmare wotere, hara heɓa 2 heures de temps sur scène, walla 1 heure 30 minutes en moins sur scène, jama on annda en tout cas Faaji no wawi ɗum ɗon. Hana yago waɗa playback tun e ɗum ɗo, comment dirais-je, e spectacle ji woɓɓe, joua morceau goto walla morceau ɗiɗi, jippo inna woni artiste. Est-ce que a feƴƴana ɗum ɗon joni? Woy, koko innuɗa kon quoi, mais no woodi calendrier mo men, no men woni yarude quoi. Parce que on tigi faala, no faala wadde événement, mais sago an ko projet clip men trasuno. Est-ce que a faami? Donc si men pari ɗum ɗon, men ndaara fi événement. Parce que sa ndaari hay fen ɗo événement ji bus, hari dernier mois, dernier moment o ni on tigi no wanno reculer télé, e ɗum ɗo spectacle ji bus. A faami? Juste pour jooɗagol golla, ndaara ko honno carrière mum on. Parce que sa ndaari artiste ɗo, ko ɓuri tardinde jama on ɗo, bus artiste bus, ko yawgol hollito ñande fo ñande quoi. Est-ce que a faami? Te min carrière an o mi hawja. Kadi miɗo mari manager, manager an o inchallah ko tracé o, ko tracé kon ko nomi woni yarde. Donc, on tigi hawja, mais toujours, inchallah, ɓe habbo si troisième clip yalti, ɓe yiyay ɗo événement ko Faaji organise, inchallah, min nal dey, ɓura événement ji feƴƴuɗi ɗo fof, kono ɓe tawa e Faaji jaka na sama kala nangi quoi. Ouais. Faaji no faala, donc, troisième makko ko clip. Ouais. Faaji, est-ce que no woodi jogiiɓe plateforme ji, fans club ji ma hara, hiɓe soholma à chaque fois si ɗa wadde événement? Ouais, no woodi, no woodi, no woodi Kolda, Kolda no woodi, région ji, meɗen mari toon, min mari pas mal de connaissance wawɓe men gérande ɗum ɗon quoi. Donc fans on ko Kolda woni, Dakar ɗo ɓe alaa? Dakar iɓe ɗo, mais élément ji ɗin meɗen senditi ɓe quoi. Mo kala ka wontiri wawa gérude partie ma quoi. D'accord. Yeah. Mais est-ce que, par exemple, hannde si tawi mi inni Fadji, miɗo sohli mo e nder spectacle, hara kanko woni premier, kanko woni artiste vedette on, est-ce que Fadji no wawi d'accord de ɗum ɗon en tant que waɗali événement hoore makko? Oh, c'est possible, ça dépend e condition ji ɗi raga. Ça dépend, sa yewtide e manager an ko darnuɗo o, parce que koko kan kadi mo andi fii mum. Donc min golle an ɗen ko si événement yani o enna, comme invitation, woni ko concert, woni ko radio, woni ko télé, ko wawi wonde o, min ko mi mari ko windugol texte an, ya studio, ko hedditi kon fof ko manager an woni gérant mum. Donc si mi faami kadi kawde texte ma o ya studio, ko studio ji honɗum, honto wonɗa ari studio ɗi sonji ma e ɗi wonɗa kittude? Way, studio on ko Malika woni, King P, King P ko label sénégalais ɓe. Way. King P, label sénégalais ɓe, ko Malika woni quoi? Malika, way. D'accord. Est-ce que fewndo ni an, rap sénégalais on, par exemple, rappeur ɓe sénégalais ɓe, ɗa mari connaissance e maɓɓe, haa ka ɓe wurtanama piiji goo, kaka woni bosande hoore ma? Miɗo mari connaissance artiste ɓe sénégalais, miɗo wawa mande artiste sénégalais ɓe, ɓen ko mi, ɓe mi mari connaissance ɓe no ɓuri côté guinéen ɓe ɓen quoi. Est-ce que a ƴettata on ɗon temps? Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? No wayi, DJ? No wayi? No wayi? No marsude? Seeɗa. Ɗa nodda mi honto, ɗa inne honno? Wawi minen ko ɗa noddira on. Na? Guinaw Rail. Guinaw Rail wonɗa? Eh. Merci beaucoup, mi weltanike ma nani. Wawi. Ok, la hinɗo Fadji, so tawi kanko falla yewde. Wawi Fadji. Yeah, salut frère. Alhamdulillah, no welde? Ah, ça va, alhamdulillah. Ko fewndi ñallal ngal? Ah, ça va, golle no laaɓi nani. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup frère. Ala ko wattuɗa ko moƴƴa. Inchallah, inchallah. Moƴƴa. Wallo frère, merci beaucoup. Ok. Eh, DJ. Oui. DJ, ko honto ma danta men crazy ma men? Nanaɗo wiɗa? Ko honto ma danta men crazy kadi? Non, mi adda mo, y a pas de problème. Ah, a wadda men mo de, miɗen addi mo. Ala problème, nan. Ok. Ok, merci. Mi salmini ɓe Guinaw Rail ɓen fof. Ok, wallo. Merci beaucoup. Ayo. Aha. Donc, fewndo ni, ko goonga, si tawi a ƴettama en tant que artiste vedette, haray manager on si yewde condition ni. Est-ce que ha hande, gila fuɗɗiɗa wadde musique depuis 2018, est-ce que a heɓi cachet ko goɗɗo invite ma? Way, on tigi nata ɗuuɗi, kono minimum ko fanɗi fanɗi o, on tigi a coggu aller retour mum, taxi mum, ɗum ɗo on tigi assiray quoi. Parce que la plupart événement ji woni doguɗi Sénégal ɗe, ko on tigi tawa kon fof ko grand artiste ɓe itta Guinée, wano concert Sayfon walla woɓɓe goo, woɓɓe goo wano ɓen o habbi fadda ko ɓen fof, on tigi tawama e mum quoi. Mais sa noddi lan événement, hay so tawi on tigi hendota cachet ji gonno ton, mo paasi amen ɗin, on tigi assiray quoi. Yeah. D'accord. Allez, 116 78, 78 116 82 38. Salamu alaikum. Allo. Allo, oui. Ñallal ngal. Ça va, no marché ɗa e jam? Jam tan e makare. Ɗa inne honno, ɗa nodda mi honto? Mo on quoi. Ok, a soɓe. Mi ala may nande wiɗa? Mais émission. No, an on hande, mi faamaali ma. Allo, oui. Merci, jarama. Ok. Allo. Allo, oui. Programme o. Alhamdulillah. Allo, muña. Ça va, alhamdulillah. Ok. Mariama Kankala. Allo? Allo? Oui. Mariama Kankala ɗo. D'accord. Ok, mi hokkete Mariama Kankalaɓe. D'accord. Donc, Haray transport ji ɗin on tigi asimanay on. Ah, asiray ɗin ɗo way maximum. D'accord. Yeah. Faji. Fewndo ni. Mono landike mo plat préféré ma ñaamete kon. No, DJ, ɗum ɗo, min ko musique on woni plat préféré am. Faji. Musique. Mo landike ma ka ñaamete, musique on terto. Mo landike ma fewndo. Musique mi ñaamata. Faji, ƴette goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Aleykum salam. Omar Sude. Yara nga ɗum tawi télé on si en famude. Hande onon o yiɗata ko télé. Onon ko mi wonɗo yiɗe ga télé, na onon woni yiɗade ga télé. On ɗuyde télé on seeɗa. Faji. Yeah. C'est-à-dire, un artiste, ouais, souvent hara no mari plat préféré. Ouais. Ko ñaamata, hande no, sa ñaami ɗum ɗon tun, c'est-à-dire a ɓurtay wawde musique. On plat ma ko on ɗum. On plat an ko musique, ko beat. Ay, Allah mi fandiri. Mi ala ñaamude, ko musique on tigi woni ñaamude. Ko beat ɗon. Faji, mi anani ɗa wola haala wota. Moi, je suis pas d'accord avec toi. Ok. Woɓɓe no wadde musique fii rewɓe. Te ɗaɓɓo mbuɗi o ko fii rewɓe. Pourquoi? Nde mi waɗa musique fii rewɓe. Parce que ko ɗum tardini buy. Mais si ɗaɓɓude mbuɗi ma heɓa debbo quand même. Way, so hewti jombugol mi jombay. Woɓɓe noon ko fii kelagol ɗaɓɓirta waɗde ka musique. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam ɗo. Golle e galle. Jokka. Ɗo noddanmi honto? Noddan depuis. Depuis honto? Depuis Grand Yoff. Grand Yoff. Est-ce que aɗa itta télé o seeɗa? Walla ka wonda no waɗi bruit gokkun ni? Oh, Amoura Miya. Musidɓe. La yiɗi yo yewtu ha, parce que ko sabu mon jooɗanimi ɗo. Kono mi faltene ɗon noddanmi, ɗuyton télé on seeɗa, poɗɗon télé on seeɗa ni, hara en nantodiray. Sina ɗum haray vraiment min mi nanay ko télé on wonta ko mi nanta ga. Donc hara en salmini jama fof. Hande ko Faji wonno ko invité ɗen. Ko depuis honde tuma wuuri jogi ma ka management? Oh, depuis giba law hari mo e mum, mais ko 2021 ɗo min o jogitiran carrément quoi. Ko contrat signé ɗon ka ko verbal du waɗɗon? Ah, en tout cas, min signa. Ƴetten goɗɗo taw. Allo? Ouais. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Honno wontaɓe fof e jam? Alhamdulillah, ɗa noddanmi honɗo enne honno? Min wiyete Korka Bandi depuis en Italie. Korka Bandi depuis en Italie. Ouais. Italiniaɓe fof no e jam? Kono de haala Italie. Wallahi. Wala ni kono de haala Italie hiwrorte. Kono de hiwrorte. Non, salutation no heewi. O woodi buongiorno, o woodi buon pomeriggio, o woodi buonanotte. Amora mia, ma bene, ecco. Bonsoir. Ah. Non, mi faalano ka naatude émission mon o, kono oɗa o memi ɗo artiste am o, kono ko mami jaabo tawde seeɗa taw no. Artiste ma ko, question min kala dow rek. Ko woni artiste ma o? Min ko Hezbo Rap. Ko woni artiste ma o? Min ko on woni artiste am dal e langue pulaar. Ah, sinon, à part ça, si c'est français, francophone, là, je prends nous. Mais kono andi, pati woɓɓe ko jaatigi woɓɓe. Oh, voilà, donc no wayi. Ka. Jooni noon langan, andi ko, andi goto no faala dow artiste ma hen. Ah, wiɗa? Lamndal gootal mi faala e dow artiste mo ngadduɗaa ɗon. Bisimilla, bisimilla. Iɗa ka libre. Jooni lamndo ko ho junngo nano o waawi wonde ko junngo ñaamo. D'accord, réponda e ɗon jooni. Junngo nano o sino waawi wonde junngo ñaamo. Waaw, pourquoi pas? Waawata wonde aduna ƴiiɗo wona. No waawi wonde kala ko ɗo, alaa ko waawata wonde grand. Dans la vie, tout est possible. Ah, hay e galle njaada, pardon, hay a yahi e galle, a tawi cukalel e ñaami junngo nano. E sonkane bo wata jaɓe mo ñaamira junngo nano. Awa Hezbo Rap wona ko junngo nano. Mi anndaa noon, an noon mi anndaa ma ko goonga wela noon. Parce que chacun y a son style. Ah, voilà, o ko noon woni. Ɗon kam, wona o sattude, na mbo ɓeydi waɗde courage rek, parce que goɗɗo kala ko woni waɗde, na o gombe ko watta ko waɗa hoore mum France. En tout cas, ɗum okkata joom o courage. Si gorko hulta reedi, noon mbiyatmi. Voilà. Merci beaucoup. En tout cas, kanko dey o engagé ke ko patira e makko fof sari engageade. Anndu ko ñaamo o Fulo Fuuta ɗo wiyata ko ñaamo hibbata, ko ñaamata hibbata, wonno ko gorko koɗo nannguɗaa ɗo ɗum wonta fiima o, a haɓete ko ɗoon, a heɓay ko ɗoon. Ɗum na waɗi ko nannguɗaa ko, a heɓay hoore ma. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. An a neeɓaali Italie ne? Ok, non. Ok, merci beaucoup. Oɗo ko mi sikki tun ko haalpulaarjo, pullo Sénégal. Wo junngo nano wonta ñaamo. Wiɗa an, c'est tout, c'est possible. Ko honno junngo nano wontita ñaamo? Sije, alaa ko wata wonde ɗo. Ça dépend rek no faalirɗaa non rek. Ah, question jano pose ma. Andi o inni ko Hezbo Rap woni artiste makko ɓen. Ko Hezbo Rap noon ko mi woni artiste yo maɓɓe on. Donc, kanko ko ça c'est Faji. Faji. Fina Tawa. Teli 1100 Fina Tawa. Ƴetten dernier auditeur walla auditrice ka ligne, parce que moins 3 minutes ɗo wayno. Salamu aleykum. Aleykum salam. Karam pot téléphone ma, c'est lan ca noppi ɗi. Allo? Allo, oui. Wori ɗum. No marchude. Nana toon. Jam tun. Ko ɗon ɗoɗa nodde. Ɗay nana noɗa noddami on to. Ɗay ne honno ɗa noddammi honto? Ko honto wonɗa mi noddude? HLM. HLM, ɗay ne honno? Ha? Bisimilla. Souleymane. Ok, lan heɗi ma Souleymane. A faala tegan mo nan rap. Mi tegante mo nani? Hey. Merci. Donc, merci depuis en ɗo na Hezbo Rap on ɗo hannde ko Faji on ɗo. Donc, voilà, e ndaaru, honno? Faji? Non, non, Faji, Nodduɗo naane on. Ko Hezbo Rap woni artiste jo maɓɓe. Non, non, na ɗon wonde ngen. Ok, seppo non. Merci beaucoup. Ko Faji woni hannde kay émission Faji honno de, ndaaru Faji from TL. Non, non, Fina Tawa. Ndaaru fan, a Fina Tawa, ok, d'accord. Fina Tawa. Ko Sule Gango fanno antare. Fina Tawa. Ok, hannde ko Faji Fina Tawa won ɗo, na Hezbo Rap. Hezbo Rap, après mi adda ɓe kamɓe kadi, ɓe après ɓe classe kan kadi, kanko Faji. Ah, ɓe susta. Ɓe chasse, ɓe susata. Ko ɗo classe ta artiste jum. Ɓen ɓe classe Insin, ɓe classe o, comment dirais-je on non, Balde-Sar, ɓe classe heddiɓe, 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 ɓe classe hay Sayfon, ɓe susatama classe. Parce que wona artiste jo maɓɓe. Ko mi woni artiste jo maɓɓe, il faut accepter. Accepta ɗum ɗa. Ah, gasi, ko suwama, Non, non, mais ko mi woli ko mi wata. D'accord. Faji, mi landike ma plat ma préféré, a wolali, ça c'est en chiffre. Ouais, après mi haalante ko. Non, non, non. Sa wolanaali lan ka émission ɗo. Après. Ani yette baɓe, Non, laisse tomber ça. Yette baɓe, ala ɗo, ɗo mo jooɗike ɗo. A yetto lan ko honɗum woni plat ma préféré en tant qu'un artiste. Ok. Donc, a jaɓaali, a wi lan ko musique on, te musique on no ñaame, kono sa ñaamaali a watta musique. Donc, ɗum ɗon hiɗen anndiri ɗum ɗon. Yago kay si ɗo a wiya tun, a ñaamaali ko ga woni ewde. Donc, a ñaamu taw haa hara ko welay ma, yara ko ɓuuɓa kadi haa yaha waɗa ko watta kon. Ɓayno mi landike ma ko honɗum woni plat ma préféré on, a jaɓi wola, a jaɓaali wolande fansiɓe ma ɓen? Non, ɗum ɗo yo ɓe accan on, yo ɓe yaafano lan on question ɗon quoi. Ok, émission on lanni haa laaɓi, ko honɗum marɗa ko wayintora? Ok, juste ko weltanagol ma an Dj, weltano manager yo an on kadi. Weltano kadi kala fansijo Faji. Kala ndaarɗo ka télé ɗo, ndaarɗo émission on, kala nodduɗo, kala faalaaɗo noddude kadi mo waawaali noddude. Donc, kala ka waawɗa wonirde e aduna on. Donc, jama on fop salminaama, mi weltike. Mi andini ɓe toujours c'est Faji from TL, ko tekkere nden ni dongal ngal no arde. D'accord. Est-ce que on faami? Ko tekkere nden ni, yo ɓe habbo piiji ko anndanɗa hoore ma, ko ɓe sikkaano. Est-ce que si mi ƴettiima, mi ƴetti Hezbo Rap? Ouais. Face à face, a jaɓay? Est-ce que a noddata ɓe jooni? Non, na jooni, ça c'est un Non, noddu ɓe. Non. Ɓe tawtindira ɗo koy si jooni. Ɗa hawji foti. Non. Kono je suis prêt, moi. D'accord. Ouais. Wuri kali on garde contact. Si Allah jaɓi, je vais faire. Ɗo ko ɗo wiyete la mari émission laaɓay poyi. Inchallah. Si mi addima, mi addi Hezbo Rap. Si a domini ɓe ɗo, c'est donne. En wallinay kala ko faalla. Hay si mi alaa mi ɗaɓɓoyay. An anndi. Kelle mi ari boy he ko tala mi mari. Kelle mi ari boy he ko tala mi mari. Kelle mi ari ɓay ko tala mi nari. Dama guddee te di naaje yeew gaay nene man daal dama reew. Jugal fajar dem fu la neex bi la wala yow doma raw. Mala faji from teel nigga boy nena la dama graw. Gàtt kese tati ɗatta ci le tati Yàlla def na ma la raw. Soo ma bëggee gis xool ma sa kanamal omo seet damay laaw. Ey ey, miɗo fanɗi ka ɓandu ko gandal mi rondi armi janne. Kelle mi ari ɓay ko tala mi mari. Kelle mi ari boy he ko tala mi mari. Kelle mi ari ɓe fena fenta woɓɓe wawi rap comédie woɓɓe tenata. Rap fenata ko tala yoɓata ka famata. Nous sommes en guerre, il faut régler premier sauter boy. Si ɗon ɗinki darni boy min comme chef de bande. Rappeur ji ɗi ala place awa hikka hewti kam mi femba on pañi pañi. Si ko rap on boy miɗo wawma. Même to yeggu tumi walidi e jaja ma e jaja ma. Hiɗo fima yara miɗo yinda mara miɗo jinda télé radio holira talam boy. Hiɗon jokka roɓe fi tappugol boya boy. Ha mi salaki gollide mi taw on wawata mi salaki gollide. E hawta kawtal sakko sende ko may ko omi jogiti waɗi siron ɓarindo si maccuɗo jiñi tun o nodda Allah keyna. Merci, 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 merci beaucoup, Tagui Fina Tawa. Merci aussi à manager Wuri Kali. Et merci téléspectateurs ɓen fof, merci beaucoup. Vraiment ko faaji wonno hannde ka émission Hotiren Fouta, 14 heures, 15 heures mal e tarɗo meɗen 14 heures e 30 e 15 heures 30, 1 heure de temps waɗɗen ka émission men Hotiren Fouta. Kikiɗe habbo ɗon mi kadi ka émission laaɓa e poy min e voilà mi promotion si Allah jaɓi faaji heesi bo rap face à face. Inchallah. Artiste ɓe kadi taniraɓe ɓen yo ɓe heɗo. Kala mo nodduɗa. Voilà, kala mo min non terto ɗon ko golle an non. Calme toi ɗon, c'est mon boulot, mon frère. Inchallah. Donc min kadi ɗum ɗon welanmi ha parce que on joɗɗo yewton ko woni entre mon ko régler on kadi ka plateau ɗo ma je travaille comme ça. Parce que en tout cas on est ensemble en fof ko en gotum hande mais musique c'est comme ça, hein. Musique en tout cas hay États-Unis, Tupac, Lil Wayne et Tupac, pardon, Jay-Z en nani Lil Wayne, Tupac, Jay-Z en, Slim Dogg Dogg en ɓe katindirayno pour que bon yo musique on évolue, jama on wawa consommude e produit ji maɓɓe ɗi ɓe yalda ɗin. Merci à Jama TV e ñande o en sono e merci kala wonno ɗo darde kadi Jama TV. E DJ pardon, toujours kadi fansi ɓe amen fof clip on keso on yalti PTI toon haymo ka YouTube. D'accord. Ɓe yawɓe abonné ɓe partage. Ok. Ɓe habbo troisième clip inchallah très bientôt. Merci. Merci beaucoup. Ok, aray abonné, partagé sur sa chaîne YouTube kanko Fadji. From TL Fina Tawa. Voilà, from TL Fina Tawa. Kanko aray so on abonné ka page Facebook makko on yeeyi ɗon clip ji makko ɗin, son ji makko ɗin, tout kala ko watta kadi vidéo ji makko ɗin e spectacle ji ɗum forayno ton e ndaron soutenons payen kun ko télé 1500 tawde ke maɓɓe. Ɗi jewre big up. Merci, ciao. Boma bari. Wake. Wake. Mobe, mobe, mobe. Sorry for your not to kakan. Mobe, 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 mobe. Sorry for your not to kakan. Asika sorry jo, minyama, e minya oda, fom no wondi. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Ko ɓiɓɓe himɓe ɓen ɓe woni fellude. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Ko cuuɗi himɓe ɓen ɓe woni lancude. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Bandiraaɓe woɓɓe goo ɓe woni fiyolude. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Iraaɓe woɓɓe goo ɓe woni fellude. Kele mi yewta on jama. Tori ko kakan. Imamu kaka dudal. Fayɓe ɓen ka lekkol. Awa lanɗo on ko ndeedi. Ko honɗum waɗi? Ɓe ɗuɗɗinino leƴƴi leƴƴi ka leydi. La Guinée, ça va mal. Wake! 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 Boma bari. Je lutte contre les ennemis de la Guinée. Mon pays, ça va mal. Koto ko honɗum waɗi? Mi sikkuno mi Mali, ɓaya ari e jaminaji. Ɓaya ari. Koto ko honno waɗi? An a jaɓata fondude e gooto. Boto ko honno waɗi? Ɓe kamɓe yejjitino. Ɓe waawi haaldude kono ɓe waawata laaɗinde. Ko ɓe haaldi ko. Ono ko honno waɗi? Honno waɗi? Etolan ko honno waɗi? La Guinée, c'est la famille. Ina ko pullo. Mamalinka. Na ko soso. Mako toma. Afrique, aidez, aidez, aidez notre pays. La Guinée, ça va mal, mal, mal. Aidez-moi. Boto ko honno waɗi?